الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التنات بندراب جلب تدب مجب عندك جهرتي هاران عندك جهرتي هاران en yaare nogasi jeeɗiɗi lewru tuuba koɓe août ko adi fof mbaɗi wasi on e hooram e hulde joomiraɗo subhanahu wa taala allah subhanahu wa taala jangtima e deftere mum teddunde o wi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o neliraka o tottaka deftere sona ha dañen e yurmede allah ha yurmede allah huftidin enen ha cuwoɗen e yurmede allah oɗo ñalawma jeetati haran janggo ko jeenayi haran lewru haran jeenayi e sappo en dokkama hen kadoji e yurmede allah kado mo ganduɗa en yaafo bakkar hirande ɓennude men garta hadis o so wonano jurum so wonano allah horsinde ɗum leñol al mustafa sallallahu alaihi wasallam o rokkata hen ɗiɗo kadoji ɗi ganduɗa sa limi a wawa gaynude wa in tawaddu ni'matallahi la tuhsuha hakkude juule e juulu bakkar ne yaafe ɗon hakkude aljuma e aljuma bakkar yaafe ɗon hakkude korka e korka bakkar yaafe ɗon balɗe sappo e hajjore ko balɗe barkinde bakkar ne yaafe ɗon leylatul qadr ɓuri ujunaji jeetati mbe sikki somi jiral hayru min alfi shahr duuɓi ujunaji capanɗe jeetati walla duuɓi capanɗe jeetati sen konti e tati walla e nayyi leylatul qadr ɓuri ɗum ñande arafat jaafeɗa bakkar hirande adide e hirande wattidide holko jiɗɗen to jomiraɗo jurmotoɗo ɗum waɗi o wi tikkere makko o wi weltare makko walla welema makko adima tikkere makko rawahul bukhari o wi o farle hoore makko yurmene kataba rabbuka ala nafsi rahma so allah yurmima en eɗen poti yurmade koye men kono noon yimɓe hewɓe jurmotako koye mumen saabu ɗiɗo ñalowmaji ɗiɗo jammaji ɗiɗo lebbi poɗɗen ko profiten ko bonus cujjen hen duwoɗen hen juulen hen janggen hen qur'ana jaafoɗen allah jafnoɗen allah tubanen allah saabu a wiyama hakkude lebbi ɗiɗi foof ma occasion ar ganduɗa aɗa wawi yaafeten bakkar ma foof ɓooyano ko julɗen taske en dokkama haran kadi eɗen jaafe bakkar men kono won yimɓe hewɓe ndeysan ɗiɗo ñalowmaji ɗiɗo jammaji ɗeɗo julɗeɗe ol yo ko mbaɗe hen kene weeli allah kono ene mbaɗa ko metti allah ene suwoy men omo jippine men yurmede makko bakkaruji men ene ɓamte e makko ndaw ko yoɗani aha so wonano muñal allah hay goto men heddotako e rabɓikinade nela sallah sallam nde o ari madina hadis ibnu abbas omon to bukhari o tawi ɗon o tawi on to muslim tongode makko ujunere e temedde jeena e sappo e jeegom to muslim o tawi yahudi en ene koora o wiɓe hol oɗo ñalawma koora toon ɓe mbi oɗo ñalawma allah danduno moussa to firauna nelaɗo wi somi wuuri ha hirande e faande mami hoore jeenayi e sappo mballa omo lundo e yahudi en nasara en ko ni wayi oɗo jamma wona jamma lacciri wona jamma baasi wona jamma ndeysaan la ilaha illallah muhammadu rasulullah jaafoɗon nde e ko jogonmi haalde ko mo ganduɗa yiyata nema allah yiyata dokkal allah yiyata ɓural allah yiyata qur'ana allah kanko e daabaɓe nan ɓe ceerani saabu jiyowo e nemaji allah tan reedu mum tan e ko waɗata e nder cuuɗi ko e rewɓe e ko nandi hen onon e daabaɓe goɗɗidirani saabu kefere ko noon wayi hum kalanami bal hum afdal walladina kafaru yaakulu yatamattauna kama taakulu an'am allah wi ko ɓen ɗon ɓe goɗɗinani ene ñaama no daaba ñamata ni ko ɗum hakkillam ko ɗon haaɗi kono juulɗo foti ko hulde allah ɗiɗo occasion aji gari mbiya allah min kam holmin ha allah rokkami oɗo nema sa dañi ɗum poɗɗa ko yettude allah jammaji ɗi damma haran ko watta hen ko e bakkaruji ɓiɓɓe men enen foof hewɓe hen illa man rahima rabbu sukaɓe rewɓe ñamtina worɓe mbaɗa tuubadare jaaha junggam helama cakkam taƴama enen dog ha hakkude jamma garta ɗum ɗo wona dewal allah ñamde lacciri wona dewal sa yiɗi ndefa lacciri ma ne jiɗɗa foof kono occasion mo Allah wiyaari yawaɗen hen lacciri walla yawaɗen hen baasi walla yawaɗen ko waɗi hen ko Allah yamirata lacciri ma kay def ñaam kono hoto wattu ɗum kam diine
bandiraɓe Allah o tindinto o tindintaake o andinto o andintaake o siftintaake Allah nde yiɗi rewede nde o neli ko nelaɗo mami hiir mami wuur somi wuuri ha mi wuuri mi hoora 9 ko ndeysan sallah sallam o maayi hade ɗum o wi sahabaɓe yokkor mi nani waaji goto nelaɗo ko jinnoɗo laccire ndeysan ɓe cikkat nelaɗo jooɗi hen no ñaama no mbaɗen ni nelaɗo wonan ñana ko gaawal ko laañal ko janngino ko gandino ko pellowo ko jokko en ɗam ko o ñallinani o wallinani e noddude yimɓe diine ko juuli ha koye ɗen ɓuuti oɗo cigi nelaɗo jooɗi hen no ñaama laccire no men ni ala yo Allah hokken hakkillaji pamoroɗen ha mbawen sendude hakkude ñalomaji Allah yiɗi mbaɗen ko Allah yiɗi goppen ko Allah yiɗa nela sallah sallam wi on debbo ñamtinde worɓe yo Allah huɗɗum gorko ñamtinde rewɓe yo Allah huɗɗum eynam waji goto wi ceerno emin mbaɗa bakatuji jamma e ñalawma kono Allah leptani men o wimo aha ne wawi taw ka leptaɗo taw a tinani woni yimɓe ɓe goni koye lepte kono ɓe ganda koɓe leptaɓe ceerno o wimo neɗɗo ɗo waɗa bakkar Allah haɗama ko ɓuri dakmirade ko ɓuri hewde plaisir e gurdam woni dakamme rewde Allah ene waɗi dakamme jangtade Allah ene waɗi dakamme juulu ene waɗi dakamme horde sunna ene waɗi dakamme julde jamma ene waɗi dakamme sakkade ene waɗi dakamme jokkude enɗam ene waɗi dakamme dañata ɗum ko joom imanagal nelaɗo wi so golle ma moƴƴe beelima ɓe moƴƴani e muusima ka joom imanagal kono woni ɓe mbayi kono dabaji ni o haɗe dewal Allah o sikka kanko Allah ne yiɗimo Allah ne ɓamtimo taw ko kurhaɗo to Allah wala hawla wala quwwata illa billah ceerno o wimo ñalawmaji ene ɓenna taw a janggani hen Qur'an wasde janngude Qur'ana kay ko punition ɗum ɗo ko lepte wa qala rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura nelaɗo wi yimɓe goppi Qur'an Allah wala ya'tuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa hum karin ko golle nafiki jangata Qur'ana kene haaɓi juulata kene aami sakkaro kene mettini tawi oɗo joni ko kuraɗo to Allah o sikka mo yiɗa taw ko kuraɗo eynam ceerno wimo an ñalawmaji ne ɓenna taw a janggani hen Qur'an o ɗum ɗo ko punition Qur'an so jippinoma e hayre ɗiggat law anzalna hada alqur'ana ala jabal la ra'aytu khashiyan mutasaddian min khashyatillah an hayre so Qur'an jippinama way an Qur'an hay so janggama so welani fof dillinta ɓerde ma fiti an ka kuraɗo ɓerde koko tampona ka diwade yurmede Allah enam o yimo ñalawmaji ene ɓenna a juulani hen jamma o ɗum ɗo joni an ka diwade on ɗo jurum Allah haɗima on ɗon jurum ka pinaɗo o yi ñalawmaji e ramadan ne ngara a horani sitta shawwal a duusani korka o ɗum ɗo ka kaɗaɗo goɗɗe moƴƴe o wi saɗa rewa Allah tina ene tiddema en teddema o ɗum ɗo ko punition to Allah rewde Allah dewal Allah ngal ene muusama en teddema o wi ko ɗum ɗo henne ko punition to Allah o yi ɗemgal ma Allah nanga ɗum mbasa jangtade Allah o yi ɗum ɗo ko punition to Allah الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما بين جانتروبي الله نجوغي نجوبدي مونت الله انون كالا فارمر كالا كومبا كالا نديام كالا سوب كانجي كالا مافي اي حالتا حال الله سبحان الله حالا ممتنا واذا ذكر الله وحده اشمئزت قلوب الذين لا يؤمنون بالاخره واذا ذكر الذين من دون اذا يستبشرون وديم سو الله حالام بي اون تامبيديم اون بريمي باجالي سو ندو حالام نون تي ندو ala ko way nafdem ala aljanna wawa ya fade bakkar hul Allah shuro bakkar ganduɗo bakkar joom aljanna joom gurnama nelaɗo o waccirton ko mais on fittana mo ne jungum fittanma woni koye juuɗe Allah rokkima ɗiɗo occasion ngaji foof ndumtoɗa Allah ha mayde bettuma wala hawla wala quwwata illa billah o yi punition haaɗi ko Allah nanga ɗemgal ma mbasa jamtade Allah o yi punition goɗɗo ndewa belam ma fittanma jiɗɗa ko carte jiɗɗa ko giftum jiɗɗa ko haala jiɗɗa ko musique o yi walla testa goɗɗo gona jiɗɗo andede jiɗɗo mantede jiɗɗo ɓamtede mo salminani fof mbiyani yewi kam birtuno rokkani fof mbeɗa foti rokkede mbeɗa foti ɓamtede ɗum ɗo fof koye punition gonɗa a tinani so Allah rokkima yankinade mbiya a malama o yi ɗum ɗo fof ko punition ngaji to Allah taw a tinani o yi walla newneɗa ñoode yimɓe ka ñoho yimɓe ka ƴeewo ka fotani ƴewde ka jaho ka fotani yaade a tuppiraka haji ma ɗum ɗo ko punition to Allah sinno joni aɗa moƴƴere aɗa taganno moƴƴere Allah wurtuma e dewal Allah ɗum waɗi neraɗo wi Mu'adh mbiya allahumma a'ini ala dhikrik wa shukri husni ibadik Allah wallam e jangtadema e mantudema e moƴƴine dewal Allah ɗum ɗo ko Allah rokkatma ɗum walakin Allah hababa ilaykum al iman wa zayyana fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuq wal isyan Allah yonantuma ay woni ɓe joni sa juuli jamma mbima ɗum ko fit sa sokkima sa sakkima ɓe mbima a bonni kalisma sa jokki enna ɓe mbima ka jawaɗo
ay oɗo jon o anda dewal Allah woni mi sa jokkir mi iyo aɗa jokka oɗo en wana kanko ƴettinuma wana kanko fiima an moƴƴo on Allah wurtuma e yaafade Allah wurtuma e yurmade Allah wurtuma e ummade jamma e ɗiggade jinnade e haalde moƴƴi e wadde ko moƴƴi e yaade ko moƴƴi oto wima ka jawaɗo an a teddinaka bandiraɓe sehilaɓe enam non garen dentoɗen punition mo ganduɗa lepte ganduɗa en tinata ɗum cikkina Allah ne yiɗi en token huraɓe dow asaman hay so yimɓe fof ummanimama hay so yimɓe fof kormima so Allah hormakima so Allah teddinanima a bonirama ɗiɗo ñalawmaji wona ñalawmaji lacciri yo lembel yeloye ko jelirɗa bone an a addama ya timmitin galle maɗa ko jelirɗa koɗa hersini lembelaɓe an woni yummen Hajar an woni Hajar aɗa yeloyo lacciri diine men en batti ɗum fijirde e jaleede e gamri ɗum wona diine dentoɗen koy Allah wi falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibum fitna aw yusibum adhabun alim dentoɗen sen calima jamraji al Mustafa fitna e musiba hebta en mi holko mbaɗɗen to en ganda ko mbaɗɗen woni bone fof ko tongede tawne andi ko tongira kono tongire anda hol sababu tongama ɗum ɗo ko golle nafiga aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim